hande ko la ndappa zonda defude ko ɗum mi on defude ɗon ok joni miɗo natude ka suudu ɗo chef de quartier o yewti entrame joni mila heeɗi ha mi haalaniɓe ko yoɓe hitti si ɓe haalani fimum hakkul andi guelengo e makko ino waywa guelengo e ñama ko andi ɗum mbiɗa andi ko saabu sappama on ɓe ɗumannori ko ɗum gol ɓe woni mone e mon ɗo ɓayɗo wawi borna mi naada ka kaafa hay goto luttalla i ok gayneɗo joni mi naata eɗɗo andi ko saabu ɗi sappo jeyam ɓe ɗumannorto hakkude Allah kono spi ɓoɗayno nde hoore muttaro hande hakkude omo dabbo no daniel maɗo goɗɗum mi nanganoyma samba hande ha hande aɗo nangaga siga ɗum ha hande mi yaaɓimo ko yaaɓete ko mi yaaɓi ko ɓuri ko foññe yaaɓete ko ɓay mi dari taw ɗande ɗum mene mbeɗe wawi wadde wafe snack engrais ga wiyete snack ɓe boddi waɗi hen ɓay waɗi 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 mo ji waɗi mo ɗo zey o waɗi pigirin e mbiɗen ɓa ɗum mi waɗanema ɗo kay wonɗo waɗi ɗum no waɗata naso de mi yanano to mi yanano quoi ay kam ɗito mi toɗu koe ngal non wima siko piggal ɗum mi andino ɗum koye ɗon mbaɗi dole non Allah waɗi chef de quartier o on no mari sast no mari sast par ce que o waɗani men taw mi tawi won ɓawo makko quoi par ce que mi mucci onon hay son fotani joni min haddimi e chef quartier min haddimi fotti yomin yirtito ga taho uttani koye taho kono ñande mi men mini nden e ñande ko wugotaga ɗo fof a ñayna eyyi modi muttalla gandi ɗon ɗum ɗon ɗo mari dowɗe non hey quoi kono defonɗa e gande en o plan plan ene e yaha no hande mi nani wo ko waɗano wadde ka maɗo ko e yaha ene ko wamande boɗe hande wawde ɗum ɗon ko daɗɗano accito he amgol koɗa kote ana ɓaye waɗani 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 hey koko koko assalamu alaikum madam waaleykum salam iɗon ga eyo nalaga jantu moƴƴi monsieur sambano ga e alaga ɓe yantu mo yalti madame accane mi hakke nani da andi ñando ñande mi nanayi ange modima iɗon sonka ɗo fi dépense simi fami moƴƴa o alama jonde dépense ne ko ɗum woni ɓe alalan jonnude ɓay ko 10 000 ɓe woni wallinde ko 10 000 francs ɓe woni wallinde piiji ɗin fof ko ɗon iwa andi o saɗi wanon aha modima ino mari buuɗi imo mari buuɗi imo mari magasin mo mari tabal mo mari witiki allahu akbar min hay feno o haalana allah min mi haalante mi fena noon hina ɗum noon tun kadi modi ma no suumodi e jiwum kum 15 ans imo rosanimo e habo e lannali ɗa andi ɗum no gaari anda hari mi anda ɗum ɗon kadi sa yi mo ɗa daro lanɗoɗa mo dépasse o ena ala ɗa andi ko yawre ko yawre ko yawre kono ɓe tawa e lanɗo ino windi ko kamilu wama yugu wama yaga mo yugu ni kema ko a yaga nomo anani hande kayta accu siɗa jooɗi yimmo nani modi ma no mari kalisi ɓe tawa e lanɗo goto ɓe tawata ɗo sinamin si allah maro no woodi he ko joni mi wuti ka makite a tawa lami hewti tun joni mi yeehi awa jara anani minani andi modi ma no mari mbuuɗi minani ɗum ɗon a ware ko ɗum ɓe tawa e lanɗo na mere ndi yuɗaɓe sappuji maɓɓe ɗin ɗi ala e nder aduna o ko yiɗaɓe hiɓe ɓorno hiɓe fañanno ko yiɗaɓe o ɓe ƴawi ƴeggewi forme uji maɓɓe enne forme uji kumi jonjo kono ɓe tawa e lanɗo si allah jaɓi goto mi habbaki ɗo sina kam koko ko ɗalaga madame lala toon e jo moƴƴi modi mutaro ga oɓe seeni ko juma ha ɓe
Ah, ye juma ne? Nala to? Ayo, mudi. Madam. Nala to? Tanawa wala. Ya tudala. Madam. Na. Ara acha na mi hake. Hake wala. Modi ma minana wonde do nyer mundina. Mi do andi do si wona fi dépassion ko fi danki. Ka. Si mi fami min. Parce que wonde on son kay yalta ko fenêtre noto ndira ya hako yasi. Ko fi dépension. Ne. Wala weni wala ne. Ko 5 millions ta do dépense. Oh fenay. Ake. Ida andi mara manyebe ko market loka. Mara manyebe. Awa hore market ko modi ma jonni mo. Hanu. Ko na do di habbo. Ko mi linka ante gotu nye gotu fino andira mi anyama mi do iduma. Pellet mo gina ma tu wala tamanu. Modi. Hika o wolti no ma jonji julde. Yo parce ngam no on mi jetto di ko no yo ba lo ngar mi parce mo. O nyawli. O nyawli bi yo ba. Muhammadu Rasulullah. Mara manya betu suru kadi. Imo sonni mo base mo 1,500,000. Kas. Tawara fi an kan. Mimi ukinyirango gonga muni hande. Awai no piungo no tom. Sida jodi imo. Be i pakaji kembu yeyo jiko quartier mo do fo ko modi ma woni patron mo. Si mi da hulla i nyekati ce n'est pas le manger parce que mon mari fait des bouches. Il n'a pas dit non. Ko kamilu wa mani funafu. Mono nafima ko ya nafu muka. Ko pelleto. Kono non. Wa mani yugu wa mani yaga. Mono yugu nikema. Ko ya yaga no. Ko dun tigi. Anani ko miniko. Minani. Tatude. Miacha se telo no pilan ponne fi mabbe ande. Oko dia ono nyamete no dibidi. Anda ide pas ya chando ye. Awa joni mi yehi nani? Ko mi ngam mi yehi. Kono mi mebe na do gere go yi. Ajara malar barke ma. Awa. Anga barke han la wara ma an. Da mod mutta dun jokki. Be tawta do hay god sinamin marama ndobbo. Eyo jako joma nyebbe. Na problem. Na me sebe baba no zango no kame zango ji mabbe din. Ko be tawala no hande si Allah de bismi ma yali. No le ko te marman ko mo te marman do. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mod mutta. Tawala. Mai ina bai. Oh modobo man. Sopana na batlado. Engkau head. Oh, dah landu Afrika agak anu ada. Modi mutta. Namu seri demon lakian. Tapi dah juga ini kau siapa mana tahu. Feutega. Iye. Kau ni jokku do. Akida. Mimi kwa mikirdaka. Nasna kidalla sunna mimi kirdaka. Ofeti. Kamu mana? Feti Akida. Kama ni kukula ngoni. Hey, kumbis. Hey, Nanti di arai do. kau ni apa no kido sinau no? Kau ni dua. Kau ni. Nanga na.
Baba tanala ay jam to alam yo ndela ba do démarcher be kawol ay elo la timi dana do widio da de do ko mi tanjo do baba yo nala ma ay alhamdulillah merci o di do ko suudu do fala no do kaw suudu ay suudu façon no wodi chambre salon no wodi chambre 12 no wodi appartement voilà on fa da yo ko min tigiri maybe chambre salon douche interne re no walla mi amu chambre salon douche interne baba moƴƴi da andi no mi da haldo e goddo o firta nam yiwgol ko paasi din ba mari 40 000 on fi déplacement no ko dun dey no ella ala dun no mi wadi pré joni da andi na ya sodu ngiru e der gayka nam mi fala ya o yo yiya e don ko aji sai e na moƴƴi dare do la bam nayne ndu manike dare la bam bon be wo be don hibe landi en nan 6 mois avancé en nan 6 mois en nan di do on tuntaw ha a jonne la 2 mois 2 mois d'avance mi sa jonni be en nan 6 mois min adde 2 mois jonnala eyi si mi duita tan ko en mois na cantama du ngaray avantion si ko 300 000 par mois mi ngaray ko 300 000 men to afami nam on va faire la rendez-vous et 19 h ok y a pas de problème sur ça moi je suis prêt c'est pour ça andi o jami to ka jami eno moda ay donc ay sengo ka be alida donc ça y est donc nam no futuro jodira ay ara mi sera donc ella anani la ay bi sambu rani tawa on utti berne ma salla jam kono woni jemi tawa on abala ça y est ay nay modi ndulu modi ndulu ok ara yi nani salla jam ara yi ndulu pas de problème yo pima moƴƴi ok merci beaucoup merci da wada parki awa on jarama biyo non kay kono woni ala démarcheur menen kono si tu as de l'argent on va le travail si on n'en a pas on déstabilise ou bien on te foutre là-bas agnon bigayni ala wallahi ko pe ko wallahi nalato baba ay jam to alhamdulillah ayo sinano ante ngidali idano ne ay 19 h on taw tino ki piseda ko dum hanno miara ko non woni bayna la di fottindi ne bimbi do ayidan awa he kon ko iko nganki ko be wadde joni may mo lama kisan su nan awa ala problème no yarenga e yarenga no yarenga baba wallahi en fait ko do baba nam ko do mi jonnuma suuf nam chambre salon douche interne nam kono bareji no ga no nyaadi min susta bare hey fuuta jalo baban be inni wo hey heno ma do ndulu sha hibbe dirama e bareru amayay min lam sutota ko mayde ni ko be payku bare no ga yakkay sa ari ga alando to modi wuri e tonete sabio nani modi wuri wonbe ga modi wuri be wonbe gaben bayni ni bare gidno kita mimi watana de ton fio anani awa ella aro ga faddi jango ko alansara faddi jango kadi be jonnete a fami aw ka hola kidan no sa hola kidan alu de lion a holi mi do lion awa moƴƴi ella joni ko dum ni ka are ko dum nani ella modi wuri jonnete nani awa salla je vata do ne ne ok y a pas de problème merci hayda pit e pabe mo be fala malan hulbinde bise nyando nyande beyde lanko hande beyde lanko jango beyde lanko faddi jango jara mo de taw an jara do ande on be nete do modi wuri modi ombo modi wuri joni do modi wuri be wonbe do ko modi wuri do mi fala yide modi wuri do metede modi wuri ala ko muttar woni do ko mi yete modi muttar ko mi woni do ko muttar woni do ko mi woni do ko mandel ma do mbay mi ma do ko démarcher be do mi duno e mum kan daddi la ngado ni umba serbe boro boro wujjobe mi do be peti e la kana azuda non même pas ça e o ti kadi ko sudu on no dabbude o sudu ti kaw démarcher gaddi dawa na de galle mbara ina der sudu o ana ko be ko ni timbe be wujji tapiji be yafe ono ko bon yafe ko bon ta yafe ko mi se aki kami lai aki ono aki sulmeji
Madam. Na. Ntai wi hotu ko ma handi. Ene. O awon borni modi ma so yende ko suuto ba ka ko kangon borna na de hore ma. Ko disi wol dani. Hanki ni la hin modi ma. Himo borna ene ma minyal manke, ene ma minyal maikelisation. Ha, pese tu te lil ko modi an ko yuda, sai modi ma no borni, asikkai pirintinado. Fionu. Janki dio borno to di asikkai tuma do nyor ga fuki. Ko ni dai botte modi mangal. Est-ce que bot fa makongal? Ay no go bot. Gor koy bot no. Donc kare jëm gi tay. Subhana. Mada ndara ko kapade modi an ne yuda, est ce que ingi talo wingi modi ma jai. De mo yahara mo la feketi. Ko ko yida. Est ce que la far modi mandu? Eno fu de fono ye na mada yeyede marso yan. Kondu do yuda ila far modi ma ndu hippoto haylo e quartier. Ay ne fellongol yimbilin. D'accord. Est-ce que tu as sauté wal modi mangal? Dai sauté ngal modja? Asan sauté wal modi mangal. Sai forme ko yon na manegesen. Jadi do yuda, di forme di mabbe do yuda. Forme modi ma ne forme kumi jonjowi. Mi no moda na mar forme. He? Mi moda na mar forme be. Alun ko marbe forme. Sai be na yawa boyo ko chikutu. Ade Sin da mete modi an. Dai be ran sai be jawi bot je mabbe nen sibe yaade tawara jora feketi. Ko no ayara forme ko tan jokkiro don ni. Ayi koy. Ora. Sai be cravate. Sai cravate mabbe on. Ana ma dengal bare. Jollo hatti. Ko ma hatta puisque zango Jollo ko yar ko ayen nalanne. Na yen no gorman go. Ando ko ayen. Undo ko ayen. Anti gidandi ender hodo gondo fop bala wado borna go lewti. Mo samba ka gidandi duka. Tay zango mo samba ni ko ni labira hare mo sangu din zango hare be sokka pe de majien. Mimmi do so. Mi ko du wela tan. Koro. Andi ono do fodo woni mone modi an ko borno to ko. Siko mone du wondo mo pette. Amane ande modi mo pette. Ko mone sappu di modi andi wondo. Nda tuna modi an borno. Ende hodo gondo ko bala wado borno ra gondo modi an borno. Di sappu ni mi hilon. Ding. Dar to chochi mabbe din taw ko Washington iwata. Dar bot je mabbe den. He. Joko. Indi ko mone de wondo anye modi ma on pette ko mi wodo pette. Manta modi da koy modi nani.